gol konngol ina arti e nder aventure ambigu so neɗɗo jangi ɗum ɗo ne wawi yejjide ɗum to beele ko jangate ko ina ɓuura ko yejjitte ko so tawi a ala lowdi ndi ko ɗum caɗele kono mataw hande woni yuman gueɗe ɗe foof koko fati e réseaux sociaux ji ɗi kañumen e koye men hande gonti yummo gonti baaba kañumen ina wayno jokti gueɗe ɗe foof manam ɗo neɗɗo rentotonoɗo hanki ko renteteno ko natti hande kaja ala hande neɗɗo so jooɗima ina rokki hoore mum ndimago mawgo e yeeso téléphone mum e yeeso ordinateur mum ha sikka mataw ko kañum woni foof réseaux sociaux ɗi gona sare kan ala andi o waɗi noon ko enen ala ko mbawɗen fentude saka tamen ɗum kala ko eɗen kutoro ko woɗɓe mbaɗi ko ndentorto hen ha kisa kono mbaɗi hen goɗɗum holno maɓɓirta hen eko mbaɗi ko taw enen en mbawa enen ken ñembuɓe tan enen en mbawa fentude mbawɗen ko ñembude kadi e nder ñembugol men ngol mbawɗen tan ko hutorade en mbawa rentade en mbawa suftade e nder ko cuɓotoɗen e nder réseaux sociaux ko holko nafaten walla holko bonnante sa ƴeewi réseaux sociaux hande yimɓe ɓuuri hewde hutortoɓe réseaux sociaux wona ha nafa windere walla wona ha nafa diwan walla wona ha nafa falde walla wona ha adda ɓuurane ɓamtade diwni ala holko mbawmi bonnande kadi nder oɗo réseaux sociaux mo gondi wona réseaux sociaux boni ko yimɓe ɓe boni neɗɗo bonɗo so huftinima gueɗal ngal bawgal fewnude kono kadi ene wawi bonnude ɓurata wawde hutorade koko bonnata ko o liir fewnude kadi sukaɓe ɓe ɓe kollaka hen kene moƴƴina ala ɓe kolla hen ko yiɓe ñembu haaɓe cikka koɓe jeeytande réseaux sociaux ko ɓuuri fina tawa mabɓe ɓuuri koɓe duuɗi ko ɓuuri koɓe dokka ko kono noon ɓaari guila e sukaɓeɓe ha e mawɓe ko fonno hellade réseaux sociaux o ha wawa hokkude réseaux sociaux o gartam beele mono kala no hutoro sociaux o dañi ɗum saabu aduna hande o wonti wuuro woto ɓaari aduna o wonti wuuro woto réseaux sociaux walla yimɓeɓe jiggade ko gonɗa ɗum ɗo ene ɓeydo ɗumen taw ustora ɗumen walla egginta ɗumen saabu réseaux sociaux hande ne eggina no jangde école egginiri ɓiɓɓe fuutankoɓe jangguɗi no jangde ɓurana o egginiri ɓiɓɓe fuutankoɓe hay sinno ɓen ɓiɓɓe fuutankoɓe jooɗi ko fuuta koɓe egguɓe saabu haqqillaji ɗi pine mabɓe jiiɗe mabɓe nanɗe mabɓe woni koko safal ɓe goni ko natti wonde ko fina tawa fuuta moɓe goni jamma ñalawma o eɓe ɓorno wutteji men eɓe ñamda men ley tumbuli eɓe mbaɗa eɗen gondi kono noon wonkaji mabɓe faaro mabɓe jiiɗe mabɓe nanɗe mabɓe gogoɓe gonɗini ko natti wonde ko men natti wonde koko safal ɓe ko minen jangguɓe ga école tubakoɓe hande ala komin gonɗini sona ko tubakoɓe mbi ko gonga kala ko tubakoɓe mbiyata min mbiyata ko wona gonga a faami réseaux sociaux ari sukaɓe men jangguɓe école eɓe janggade école foof moni kala wawi dañde joftor e nder ko haɗano to banggue jangde e ko haɗano to banggue fina tawa guendiyankal walla gueɗal o ƴeewa dañde gueɗal e nder réseaux sociaux beela mo woota ɓaari noon mo yi dañde gueɗal e nder réseaux sociaux beela mo woota portable makko écran makko o yonamo ayawa ngo yonamo so tawi ngo yonimo o yondikino ɗum o ƴeewa dañde hono makko hen ɓe ƴeewa wadde fedde mbewade gomuji ɗum ɗo foof sinno hande dingre gonɗe e nder réseaux sociaux ɗe soɗe fulɓe soɗe soninkoɓe walla julfo walla français kañƴe foof ɗe joyitino koye holko min mbawi dañde ɗo min gadda nder leydi sénégal min ɓamta ɗum yataw ɗow noon laamu ngu daranima on programme hol no virtuel kamɓe mbiyata no virtuel les réseaux sociaux ko ganduɗa ɗum ɗo ene wawi ɓeydude ne wawi ustude holno min mbaɗirta ha ɓiɓɓe amen ɓe daña hen gartameji mbasa ittu toon ko bonnata ko gartire ga gadda ko moƴƴata ko beele eɓe jangguine hen métier saabu ko gurduɗe ɗe hen ñeñene hen kono ɓe jangguinaka ñeñe ɗe ɓe ɗalda koye koye mabɓe sa ɗaldama e hoorema noon mbaɗa ko jiɗɗa généralement won ko mbatta ko jiɗɗa sikkade moƴƴama taw moƴƴani ma moƴƴani leydi ma moƴƴani e ñolma laamu ngu waɗani kertol e hertago mo ganduɗa ɗum ɗo ene hokka fannuji duɗe ɗe jangguinoje ɗe duuɗe wona duuɗe école tan duuɗe degré fuutane gooti e nder to ɗemgal tubakoɓe eɓe kala mbiya l' éducation populaire et de la jeunesse éducation populaire et de la jeunesse ala wona université woni wona lycée woni ala woni koye digiral woni koye digiral wuro woni koye lawol leegal woni koye nder galle yontaji perɓodire yontaji hanki jangguina yontaji joni kolluɗumen lawol ɗo ndewata ɓe mbaɗa rewa rewi dewmi takel a faami kono ɗum hande natti on rewa rewi dewmi takel natti laamu waɗani organisé programme éducation populaire et de la jeunesse so tawi noon ɗum waɗaka so réseaux sociaux ari ɗo cukalel fonno heɓɓede heble ɓucce ɓiɗe ŋucce duuse laamu waɗani ɗum hokkani on kaɗen kaɓirɗe hokkani gon miijo wota wettani gon wertako hay goto yennaka saabu ko sénégal yimɓe indépendance ko noon wayi a faami sinno ƴogonoma e nder guine men fina tawa men
ko ganduɗa ɗum ɗo sukaɓe mbawi waɗande des programmes d'éducation populaire et de la jeunesse wona tan toujours ñande foof eɗen ñemboya ko tubakoɓe mbaɗata kala ko tubakoɓe mbaɗani mbiyatan ko wona koko moƴƴani alors que ɓe mbaɗata ko ɓuurani ko gonɗen kono holno ɗum woniri kutorgal tan ha elle yimɓe jiiɗi yiide hen tan koko fewani jiiɗi yiide tan koko ñingata Mamadou Déme jiiɗa yiide ko fewna tambo jiiɗi tan hay ala kisɗo wona kilifa wona ala foof bawɗo hisde eyyi par ce que dendal ngal natti dental ngal ko natti ko wonti hooram o moni kala yiyata hoore mum e ɓural mum koye lesɗidigol keddiɗo o yaɓɓude keddiɗo o ha yaaha so sikkata ko so tawi o yaɓɓani bandiku o helani bandiku kanko o mawnata kanko o yahata kanko o yañata kanko o ɓanguintako kono noon so tawi omo famno o wawa yaade gaga o ka so oya yani kanko o yaɗat saabu battane foof ko ƴewata ko ɓuuri o ko foof janggo so oɗo taɓitima ko oɗo wonno escalier makko o dañano ngabiri kono so tawi ɓe mbawino duusodirde ene wawi yaade heddi ko organisation programme réseaux sociaux o waɗanaka guinol gollegol ganduɗa so ngol waɗanoma ene wawno wallude moni kala yiyeni hoore mum au lieu de wiide ene famɗina bandum ene usta bandum ha ɓeydo yanji ala o faama so mawni bandiko walla o ɓeydi bandiko ko kanko hoore makko ko nden o ɓeydoto ko nden o yañata o dañano woni ɗum woni kadi kutorgal onon dilloɓe to banggue politique to ha hande ko fate les manipulation haalde gueɗe mbaɗade montage gueɗe ɗe godani foof ina rewnete kadi koye réseaux sociaux eɗen mbaɗa ɗum taccirgal nadde hello politique ɗum woni tintanore ɓurde yawde nde ɗum woni ko tintanore ɓurde yawde nden les réseaux sociaux ala wonno tan ko radio télévision et joue presse écrite yaar toon wona moni kala yaar toon kadi wona moni kala ko nanata toon ko haalte kadi so tawi de radio tan woodi nde de réseaux sociaux de télévision woodi nde wona ɗemɗe ɗe fof kalte hen haalte toon ko français e ɗemgal jinganagal ene waɗa ɗemgal ɓurgal ɗemɗe keddiɗe ɗe fof tawata gonga a faami kono réseaux sociaux ko ari ko ɓe mbaɗi ɗum waɗi mi mbaylandi potal e nder tintinore moni fof wawi hutorade moni kala wawi hutorade ɗemgal mum hay ɗemgal gotal jinganaka moni kala wawi hutorade ɗemgal mum moni kala wawi gollorade ɗemgal mum réseaux sociaux waɗi démocratiser accès à l' information ɗum noon so tawi waɗaka sengo mo ganduɗa ɗum ɗo ego wawi lelnude potal e reno rento kuugal ngal ganduɗa oɗon mbawi hutorade réseaux sociaux kono son ndewi ɗo lawol ne yetto on son ndewi ɗo oɗon mbawi wallede ha ɓeydo ɗon kono son mbi oɗon ustakari ɗum ɗon foti yettade on dekko ko wiyete la cybercriminalité ko wiyete la cyber délinquance ko foof jeeya koye réseaux sociaux so laamu ngu hande darima ene waɗa kuule ɗe ganduɗa ene faabo gurnemeje cuuɗiɗe yimɓe oto gaybinete oto bonnete ha aduna o firto taw hankre gonta hewnduma mumen firti ko réseaux sociaux ne wawi bonnude surtout e nder dawrugol e politique nde wonno dawrugol ko ɓinngol baaba ko ɓiɗɗo baaba kulɓiniɗo yimɓe wonɓe dawrugol ɓe eɓe ngakki famde yimɓe ne mbawi mbasa wondude e landaji ɗi jiita eɓe mbawi wondude e gomuji ɗi jiita eɓe mbawi jogade miijoji moni kala wiya miijam ngo ɓuuri miijo ɓuuri moƴƴude e leydi tam ɓe dokkodira respect ɗum neɗɗo ene haɓa adversaire mum politique tawa hoynani ɗum tawa bonnani ɗum tawa ñingani ɗum tawa ƴettaki ɗum kono probléme o ko enen ga waɗoɓe politique leydi Sénégal hay goto e mabɓe arata e télévision ene haala programme ene eɓɓe feere ene holla miijo somi ari ni jinmi waɗirde leydi ndi ala hay goto kala garɗo programme mum ko ƴettade président de la république walla ko ƴettade neɗɗo mo waddata dandu omo biskito ɗum omo helta ɗum omo usta ɗum omo bonnita ɗum beele on ne nefno e guite yimɓe ɓe on ne nefno e nanɗe yimɓe ɓe yaadiɓe makko ɓe kanko gardiɗo o landa o ɓaari omo yiɗi wonde hunde omo jogui yaadiɓe ngam o wiya yaadiɓe makko ɓe hay sinno eɗen keeɓa e kaari mbaɗenmo respect dokken mo gueɗal makko dokken mo teddugal makko ala o kanko puusata yo yimɓe ƴetto yo yimɓe mbaɗa ko nefni e on sa wi aɗa waɗa yimɓe ko nefni aɗa wawi waɗede ko nefni hay jaydiyankoɓe elle ɗum nawri ɗumen sa ƴeewi titoɗe ɗe ko Mamadou Déme brûle Mamadou Déme fistule détruit ɗum waɗi fannuji ɗiɗi hen fannu kamɓe jaydiyankoɓe ɓe jiiɗi ko janggede ɓe jiiɗi ko yeyirde ɗum ɓe jiiɗi ko yeyirde ɗum won konguɗiɓe kutorto ko haaɓe daña beele journaux ji maɓɓe ne coode sa yi Mamadou Déme brûle détruit mbiyami mi doga mi ƴeewa walla article o neɗɗo wawa bodade ɗum ƴeewa holko haala holko haala hen a faami kono kadi kamɓe jaydiyankoɓe ɓe fanno jaydiyankagal ngal ene foti yurnitede saabu wona moni kala wawi wonde jaydiyanke ko gandal
jaydiyanke ko ñeeñal jaydiyanke ko pinal jaydende ko éthique politique éthique mo ganduɗa to banggue goto e comportement wona nde fini subaka tan hemne radio el ɗaɗa radio el tokosil walla radio internet tan wiya kañum e journaliste janggude duuɓi nogas ɓuuri ala wona goto saabu ina namdi ina règle on règle so ala e leydi moni kala fini subaka tan wiya ko jaydiyanke walla moni kala fini subaka tan wiya ko politicien walla moni kala fini subaka tan wiya ko juge ko ñawore makko nde o yinde ko ɗum tan woni gonga ko heddi ko fof wona gonga ɗum ne adda caɗele mawɗe nder leydi beela réseaux sociaux ji ɗi sen natti hankkadi tigui rigui e guesa politique ba beela kutorgol réseaux sociaux ji ɗi woodi ko ɗum battini e ko mbawɗen innirde jomum Benno Bokk Yakar e kutorgol réseaux sociaux ji ɗi to banggue opposition ene waɗi gueɗe ɗiɗi hen gueɗal Benno Bokk Yakar hutorima réseaux sociaux